So ndaneeri foltiima ɓaleeri, leelaani buuɗal yurmeende feeri, feeñe winndere. Ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke, Geno joom buuɗal yurmeende, rokki en yiide subaka. Ɓataake jam, ɓataake coomdiiɗo e buuɗal yurmeende, moni kala ne jannga heen ngonka aduna. O ɓataake jurminiiɗo jaaduɗo e buuɗal yurmeende, nde moni kala waawata janngude heen nguurndam aduna, mbele daña heen haqille, waawa reentaade yoga e geɗe. Oɗo henna gorko, o yontinadde hoɗande, o suɓi cuddiɗo aduna. Ɓe ngondi haa ɓe dañji sukaaɓe nayo. Geno haaji o dañi debbo ɗiɗaɓo. On ne kadi ɓe ngondi haa ɓe dañi sukaaɓe ɗiɗo. Kanko oɗo henna gorko woni baabiraaɗo, guurɗo, guurduɗo e sukaaɓe muɗum, kono kadi e kala sahaa ɗanniyanke, hay so tawi woni ɗannungal ngal wona goɗɗungal no feewi. Omo jogii caɗeele galle, kala nde o yalti galle o, o yehi, so arti, kala ɗo ɗaccuno galle o, ko ɗon o tawtata galle o, ko fati e bangge facture aji courant, kam e ndiyam, ko fati e bangge yoga e fosuji, so tawi keewi, hay goto gollata, kala ko bone galle he, ko ma fade hawa arta, so tawi o arti, ko kanko toppitto kala, so tawi o yehi kadi, ko ɗaccuno kala, ko ɗon tigi o tawtata ɗum. Mettene nangi mo hen no feewi, ko joom galle, kono kadi omo ronki e rewɓe ɓe yo mbano yiɗiri ni, ha tenti kadi e sukaɓe ɓe. So tawi ɓe kirtima, ɓe gayni, ko ɗon ɓe ɗaccata ɗin boluji, hay so ɓe ndendini ɗo mbaɗata ɗo suuraki. So tawi kadi woni sukaɓe ne laara ko wiyete télé, hen sahaji so ɓe ŋoŋi ɓe kewi kolelade, taw ɓe ñifani. Radio ji cuuɗi maɓɓe ñallata ko wullude e lugde, taw kadi ko musique aji. Sa haali, sukaɓe gedda ɓe tikka, waɗa saha ni wo ñifa, waɗa saha wo uddo compteur. E kala saha, so tawi o fewni robin galle o, ɓoyata ɓe bonna on robin ha ganduɗa ndiyam ɗam ne toɓɓita. O haaɓi ha ɓurti, o soodi ko wiyete raccord ngam sengde hen, beele kala jontaɗo wawa ƴogde ɗe looɗe. Hay ɗum ne kadi on saha so yonti, ɓe kewi ko nelde cukalel tokosel, yo ya kay jagga o raccord, waɗa e ɗe looɗe. Ya haalonde heewa, ndiyam ne waama, ene yaha e galle, so tawi kadi facture ari ɓuramo, taw kadi ganduɗa o ñallata ko haalde, o walata ko haalde, kono ronki yonanal won hen. Yehi ha hunde juuti, sukaɓe jolni goɗɗum ko alano hen. Aɓe jogui ɗon télé goto, télé o hoore nde so tawi ne barise, to baristeɗo beele keeɓa jeyge. Nden hoore koko boni, ɓe taƴ ɗum, ɓe jaltina jam kon kon. Ɓe mbadda hen, haɓe nanna e guddon ɗo jeyge heɓotoɗo. Beele télé ɗe kuɓɓa, ɓe mbawa yebde ɗen télé. O hajima, o mofti télé, ala fo no waɗani, kono e kala saaha kadi rewɓe mbiyata ko kisɗo, ko cattuɗo, galle makko weeɓani wonde, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. Ala fo sifa mo waɗani, hay so tawi woni ɓe berti daage, nangue ne ara ha ñama daage ɗe ha laaɓa. Taw kadi so tawi o ittani kanko ɗo hen joom galle, hay goto dirtinta. Omo jogii nganuma, galle o ko belsinɗaaɗo, kalɗo tournuɗa ko tekke sukaaɓe nana ɗisa. Peeje peccorɗe kala o waɗi, kono o ronki haa woni. Ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke, o waɗi sahaa gooto o ɗanni. O watton lebbi tati, warte galle makko. Ñande jamma ɗiɗaɓo nde, ñande hen geno waɗi. E toɓo mango jippi, kamɓe kala ɓe nattoyi, ɓe nguddi cuuɗi maɓɓe leli, wonno huɓere nde ko mawnde. Demal ko gootal, worti demal jaltirgal o to baŋnge, toon ne woni toon ko taaroɗe. Sikki alaa gooto e sukaaɓe waɗi no wawno waɗde e kala sahaa. So jaggude fiiluuji tele ɗi yaltina njam kon kon, bari say kon nguddon, mbele waawa ƴoogde jeynge, mbele kay waawde laarde tele. Ɓiɓɓe fullaaɓe barke, o dañi laarde tele, ndeke ɗoyngol ferimaama mo ɗaani. Ko ni tigi woni ɓooyaani, ƴiwonde ne ruƴƴa, kuura kuppi. Nde kuura arti, kon njam kon ƴetti jeynge yaaɓani o tele. Rido ne wonno sara ɗon, rido ngo ƴetti. Suudu ndu kala wonti lewlewndu, sukaaɓe tato wonnooɓe heen. Kamɓe kala ɓe cumi, no ɓe ngullirta ɓe kaacani. Mawɗo joom galle o tini ɗum, girñiti, yaaɓani contact, ngam yidde huɓɓude e yiya. Mbele yalta ƴeewa holɗi gulaali ko ngoni, ko ɗon tigi kuura ɓami ɗum, maasi ɗum. Accani ɗum e on jamma, so wona rutti e joomum. To yontonoɗo on korɗo Allah, ko on tigi wonno jeewo. On ne kadi nde hafti yalti, tawi sukaaɓe ne kuɓɓa ne ngulla e nder saal mawɗo. Ko ɗon tigi o wemƴi kanko ne, o yaaɓani o to baŋnge ngam yidde huɓɓude o to contact. On ne kadi jeynge ƴetti ɗum. Ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke, ko debbo ɗiɗaɓo dañi yaltude boowal ene wullane luuka. Ni woni leegal renti. Cukalel tokosel ne wonno toon, ngel noon ko ɓinngel debbo ɗiɗaɓo. Hawre on no weemiri yaltini wulla boowal. Jeynge ƴetti suudu mum, ngel ne kadi yaltaani. Ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke, ko ni woni sifa oɗo joom galle mo ngannduɗaa dentinoɗo e kala sahaa, en rentina galle mum ko faati e baŋnge kuura, en rentina galle mum ko faati e baŋnge yoga e diƴƴe bonnetaake, en rentina galle mum yoga e geɗe e geɗe. Kono kadi sikke alaa ko dañi wuurde ko, ko kam tigi sartingol ɗo cimtol. O sahaa mo ngonɗen, kamɓe ɓen njehi, heddiɓe keddiima. Kono kadi o sahaa mo ngonɗen, kamɓe kala ɓe ngoni e nimsa. Aɓe mbiya jamma ñalawma, haa mi wariɓe. Sinno kay wonino ko haqqilantagal, ɓe mbaɗano jinnaɗo maɓɓe gorko waɗanno ni. E kala sahaa so hadde ɓe jaggude nannude njam kon. E nder ɗeɗo gudde, mbele ƴoogde ko wiyete kuɓam walla caasam. E kala sahaa wadde e galle ko aada yarani, ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke. Ko kamɓe tigi jettinani en yen kaal, ten ɗum waɗi koye hitaande 2004, woni 2004, so tawi en kaali tubankiri. Inɗe maɓɓe ne ngannda, wuro maɓɓe ne annda, leydi maɓɓe ne annda. Ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke ko ciimtol aduna, ɓataake coomiiɗo ne somde buuɗal naange. Moni kala yo yurnito, jannga heen aduna, nde tawno hay gooto anndaa ɗo aduna weetata. Ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke.